ko o gorko maa ko o debbo, sakko wona ko ɓee ɗoo ɓurani mo. Allah hay gooto ɓuranaa mo e tagu makko ngu so wonaa hulɗo mo. Karamokooɓe maaka ni, so tawii woni sonnaaɓe ɓen tun rewii Allah, ko kamɓe tun woni ko ɗoftii Allah, waɗi ko Allah yamiri kon, ko kamɓe tun Allah naadoyta aljanna. Haaju makko alaa e worɓe ɓen. O maapaaki no ɓe waɗa ka aljanna to. Si tawii kadi ko worɓe ɓen tun kañum kadi rewi Allah, non kadi ko wa'i non. Ko Qur'aana, on anndi ñannde goo neene Salamata, Ummu Salama, sonnaajo Nelaaɗo, ɓe meeɗii lanndaade Nelaaɗo, ene Nelaaɗo. Qur'aana no heewi yewtude, "Innal muslimina wal muslimaati." "Ya ayyuhal ladina amanu", ki sifa non non non, joopoo damiiru on e fii worɓe tun. E ko fii honɗum menen rewɓe ɓen kan, men alaa waɗde hay huunde ka men faɗu geɓal amen ngal? Qur'aana no faalaa hollude Nelaaɗo e jamaa on wonde Lislaamu alaa keerol, ko rewɓe e worɓe fow hino fota. Allah jippini ɗon aaya Qur'aana. Allah wi'i, "Innal muslimina", no worɓe jebbiliiɓe ɓen, "wal muslimaati", e suddiiɓe jebbiliiɓe ɓen, "wal mu'miniina", e gomɗinɓe worɓe ɓen, "wal mu'minaati", e gomɗinɓe rewɓe ɓen, "wal qaanitiina", e toƴƴinaniiɓe Allah, yankinaniiɓe Allah ɓen worɓe ɓen, "wal qaanitaati", e suddiiɓe yankinaniiɓe Allah ɓen, "was-saadiqiina", e goonguɓe ɓen e iimaanu mum e worɓe ɓen, "was-saadiqaati", e goonguɓe ɓen e iimaanu mum e rewɓe ɓen, "was-saabiriina", e worɓe muñuɓe ɓen, "was-saabiraati", e suddiiɓe muñuɓe ɓen, "wal-khaashi'iina", e yankinaniiɓe, toƴƴinanii Allah, yankini, ɗum ɗoo hino serti e ko wiyetee kon al-qaanitu. "Wal-khaashi'aati", e suddiiɓe yankinaniiɓe kadi Allah ɓen. "Wal-mutasaddiqiina", ittayɓe sadaka worɓe ɓen, "wal-mutasaddiqaati", ittayɓe sadaka rewɓe ɓen. "Was-saa'imiina", e worɓe heewɓe hoorugol ɓen, "was-saa'imaati", e suddiiɓe heewɓe hoorugol ɓen. "Wal-haafiziina furuujahum", worɓe reenayɓe hoore mum ɓen e rewɓe jananɓe. "Wal-haafizaati", e rewɓe reenayɓe hoore muɗum. "Wadh-dhaakiriina Allaaha kathiiran", e jantotooɓe innde Allah nden ko ɗuuɗi ka worɓe. "Wadh-dhaakiraati", e jantotooɓe innde Allah ko ɗuuɗi ka sonnaaɓe. Ɓee ɗoo ɓe fof maɓɓe, cenɗe ɗen ɗiɗi no, ka wonɗaa wo ɗii ɗoo sifaaji 10 non, "a'addallaahu lahum maghfiratan", Allah wi'i o maranii ɓe ɓe fof maɓɓe, "ajran", njoddi, "aziiman", ɓurndi mawnude e njoddi. Yo Allah waɗu en e ɓen maranaaɓe ndin njoddi. Waɗugol ngol non ko enen fof etotoo wakkiloo. Jon galle on wakkiloo, suddiiɗo on wakkiloo. En fof meɗen wakkiloree. Ko ɗum anndirten ɗoo Qur'aana kañum alors sennda worɓe ɓen e rewɓe ɓen, ça veut dire fof ko pied égalité, ɓe fof maɓɓe hiɓe fota tek, hay gooto ɓuraa goɗɗo, ko wakkiliiɗo ka Allah wo ko on ɗon ɓurani Allah. Jooni non, en yi'ay lewru Raajibi ndun aray ɗee ɗoo balɗe, eɗen mari, eɗen anndi ɗen, no woodi ka innetee hoorugol Raajibi ko bidi'a, no woodi wi'ooɓe ɗum, hoorugol ɗum ɗoo ko wonaa suumayee ko bidi'a, hoorugol so wonaa jeego juldaandu ko bidi'a, hoorugol, ha, ɗin ɗon fof ko yewtereeji ɗi annduɗaa, hay nokku ɗi tippaaka, hay nokku ɗi tippaaka. Parce que Qur'aana, so hay Qur'aana wi'i ɗoo, "Was-saa'imiina was-saa'imaati", ko exemple tun wonde ngaddirte ɗoo, ka saa'im ɗoo. As-saa'imiina, heewɓe hoorugol, worɓe, was-saa'imaati. Hara Qur'aana manta yooro e suumayee, on ɗon ko farilla e dow makko. Ittayɓe sadaka, hara Qur'aana mantay e ittoowo zakka on, ɓay o wi'i, "Innama sadaqatu lil fuqaraa." Qur'aana na ɓen ɗon mantata, ko ɓeydayɗo e hoore farilla Qur'aana mantata. Allah ko mantata, ko wonɗo ɓeyditude ko yamiraa yo waɗu kon e moƴƴere. Haray en fof meɗen, hoore men ko kalifu men, hiɗen anndi en taw mawɓe men ɓen, ko heewi kon e mawɓe men ɓen, lewru kala wooday no hooruɓe e maɓɓe balɗe tati e nder lewru ndu. Haray ɗin wonaa bidi'aaji, ko ɓen jeyaa e ɓe Allah manti ɓen, ko ɓen jeyaa e ɓe Allah weltanii ɓen. En etoɗen, wakkiloɗen. Hay si en hewtaali martaba weltaneede, etoɗen mbete yiɗen ɓe Allah weltanii ɓen, yo Allah waɗu en e ɓen ɗon. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Yaafoɗon ɓe maaki en suɓo ɗo nokkuure ɗo wi'ee fii droit de femme. Ɗen anndi non, ko ɗum waɗi si Qur'aana wi ko muññagol. Si tawi jooni ko e rewru, ka Lislaam, hara ko yo rewru ka diina, ko yo rewru fiqhu on, ko yo rewru sunna mo Nelaaɗo acciri en on. Hay huunde, hay e huunde, en waɗataa ko lunndii ko Nelaaɗo waɗi kon. Si tawi ko yo en rewru diina no Alla wiiri non, ko ara ko ari on, ko Nelaaɗo addani on, jaɓee ɗum non. Haqqeeji sonnaaɓe ɓen, ko honto waaweten anndude ɗum? Ka defte. Hinaa ka geece yimɓe ɓen faameten ɗum. Hinaa e no huuwondirten non faameten ɗum. Hita en ndaaru no kaari gollidirta e ɓeyngu mun, innen ko ɗum ɗon, ɓay ko karamokoojo, ko ɗum ɗon woni sunna on. Non. Kamɓe suddiiɓe ɓen kadi yo ɓe janngu. Kayyo ton no sowi worɓe ɓen no violude droit ji rewɓe ɓen, kamɓe suddiiɓe ɓen ɓe jannga. Si ɓe janngii tun, worɓe ɓen no anndi ko buye maɓɓe, woɓɓe no anndi. Annda kono miɗo anndi, adda ɗon fanka. Kono ñomita, viola droit ji ɗin. Wonaa ɗum haani. So a yii buy e rewɓe buy, enen Alla no danndi en, Alla danndi en, dandana en kadi. So a yii rewɓe buy hino iw, no sertude e moodi mum Europe ɗo, ko parce que ɓe arii ɗo ka goɗɗo anndinta ɓe droit ji maɓɓe. Ɓe arii ɗo ka goɗɗo wi'ata ɓe, "Hee, ɗa mari oo ɗoo droit." Ka men to, buy no jooɗii e dewle mum, ko sabu ɓiɓɓe mum ɓen joƴƴini ɓe e dewle mum. Ko tooñaa woo muññoo ɗon. Ko sabu heɓoytaa ko jomba ɗum. Ko sabu kadi heɓoytaa ka heɓa dépense. Wuura ɗon ngurndan ɓittiiɗan, sokiiɗan e ruuhu ɓittiiɗo. Haa ñande ɓe yewtoy ka ñaawoowo hakkunde maɓɓe on. A yi'ay ka men ɓaaraajo, so dewle no ton dewle ɓaara, a yi'ay dewle no ton haɓɓana, a yi'ay ton, hara ɗum ɗum fuu ko wondude e tooñugol. Dewgal ko dewgal. Haray onon suddiiɓe, ko enen Pullo Fuuta non, aduna Allah on fof hiɗen rentigoy. E rentigoy, ko rewɓe ɓen ɓuri fanɗude janngugol, kono yo ɓe ɓurtu wakkilaade. Surtout enen Pullo Fuuta. Ko enen Pullo Fuuta tun nanta goɗɗo, anana woɓɓe no inna suddiiɗo duwaaka jippinde kaamil. Woɓɓe no hunjiinde, woɓɓe no winndude defte, woɓɓe, ko enen tun naniraa ɗum. Si on tii janngii haa jippinii kaamilu on, firii, anndii droit ji mun ɗin, anndii fiqihuuji ɗin, anndu diina maa kan. Onsay a waaway wuuridude e mo wuuridataa on. Hara on waaway respectude sariyaaji ɗi Alla wallini ɗin hakkunde mooɗon. Hara on jippoytaako ka darngal, wona hakkunde mooɗon oya ñaawete naade jahannama, oya naade aljanna. Maa ɓe ɗiɗo no ɓe yaha jahannama sabu ko ɓe tooñindirnoo, sabu anngal anndugol ɓe droit ji maɓɓe. Jooni arten ka fiqihu, ka defte fiqihu waawen faamude ko honɗum woni ko Alla farli e hoore gorko, honɗum Alla farli e hoore suddiiɗo. Alla no farli e gorko piiji ɗiɗi. No, ko ɗin ɗiɗi kadi o farli e suddiiɗo. Arani on, mawdu men on ko ɗi suddiiɓe fof e mum en yewtay. Haqqeeji ɗi suddiiɗo on jogii ko haqqeeji ɗiɗi, ko matériel e moral. Matériel e ko wonaa matériel. Si en wii matériel, ko wano teŋe en, wano ko wiyetee kon ittugol dépense en. Ɗin ɗon ko droit ji ɗi suddiiɗo on duwaa moodi mum. En ara jooni e mum. No woodi ɗon haqqeeji ɗi wonaa ɗin ɗon. Ɗin haqqeeji ko waanugol ka suddiiɗo on e moƴƴugol no wondinora e makko. Hara a hollay mo yeeso hentiingo. Naa ka fottaa o, so a jalanii ɓeyngu maa, o yawoto ma. Ha, taw so a heɓay yawiido ma ɓuri ɓeyngu maa, haray hoore men ko kalifu men. Wattanen yila. Jamaa on yo anndu ko woni wowlude. Wonaa suddiiɗo maa on duwaɗaa wiide yawaaki ma. Ko on non duwaɗaa hollude teddungal, o holla ma teddungal. Wuuriron no gasirta. Kono si goɗɗo woni kaka yaasi tun o mari ko jalana mo, mo bee no hatonjini ko weltina ɗum. Haray ko ɗum addata haa keeri ɗin yawte, yo Allah dandu en. Adii kon aren tawo e philosophie dewgal. Ko fii honɗum waɗi gorko? Ko gorko woni ko ƴamata suddiiɗo. Ko suddiiɗo on faalaa mo o. Ko fii honɗum waɗi ɗum? Ko fii honɗum? Ko ni aada yaari, ko ni finirɗen tawɗen, ko ni diina tawiri ɗum. Argol diinaaji ɗi sakkitiiɗi ɗin, ɗi taw kadi ko ɗum aada jamaa on yaari. Hay ɓe jokkaa diina ɓen ko non woni gerdude. Alors, donc, ko honɗum waaweten faamude? Ko gorko on, ko o ɗuytiiɗo, o timma, himo ɗaɓɓude ko o timminira ngurndan makko ɗan. O waawataa kanko tun wonude, o wuuri, ko bee o heɓa ko o wallidira, o timmina ngurndan makko ɗan. C'est tout à fait différent. Ko buy serti, ngurndan célibataire e ngurndan marié. Haray ɗum ɗon, ɗan ɗon ngurndan, kañum on suddiiɗo wonaaɗo ɗaɓɓeede ko addee wona e suudu ndun, ko on ɗon woni directeur suudu ndun. Ko ɗum naanen si fuɗɗorɗen yo suddiiɗo on janngu. Si suddiiɗo on janngaali, en ƴettii directeur suudu, en joƴƴinii mo e suudu. Tawi ko kanko woni directeur l'école, ko paykoy, parce que paykoy ko heɓata kon ko ko ne'etee ɗum. Ko kanko woni ko ne'ata ɗum. E hoore kon ko o ne'ata ɗum, tawata needi makko ndin ko o ne'ata e ɗum ɗon kon, o janngaano so o ari, o anndaa no gerdetee. E wontanay on tigi, wontanay ko, ça veut dire, usra on no wontanay suudu ndun ɗon, ndun ɗon suudu wontanay ɓe problème fii no ɓe ne'ira, no ɓe wondirta e ko ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Ko ɗum waɗi, surtout enen wonɓe Europe ɗoo ɓen, wattanen yilla fota. Jooni, ko ɗum addi haa suddiiɗo on woni sariya on sarɗini e dow gorko on, ko kanko woni ko ɗaɓɓata ko itta fii yo oo ɗoo o jonna suddiiɗo on, fii yo oo suddiiɗo jaɓu ɗoo haa golle ngurndan, yo ɓe jaɓu, yo o jaɓu arugol kanko e oo ɗoo ɓe waawa wuuridude, ɓe ɗoo haa ngurndan maɓɓe, gooto bee timmina ngurndan oya golle ko manque e makko. Haray ko ɗum waɗi Imam Ja'far, Imamu Rida, ɓe lanndano ko honɗum waɗi suddiiɗo kanko, ko kanko woni ko, kamɓe ɗiɗo non, suddiiɗo o gorko o gooto ɓe no mari droit e oya. Ko fii honɗum waɗi ko gorko on kañum ittata teŋe ɗen? Ah, ɗi question on ko très important. Kono, ko naturellement ko ko wi'uɗen kon, ko fii ko kanko suddiiɗo on o wa'i wa ittuɗo hoore makko e musidal makko ngal, o naɓi hoore makko, o wattoyi hoore makko e musidal gonngal ngal. Ko philosophie njano Allah waɗi ɗon e haqqil, e tagaaɗo on fii yo taw ko kanko gorko on woni ko ittata coggu yo ɓe wondu. Wondigal no Allah ɗaɓɓiri non. Jooni en wi'ii naane, ɗuma droit ji suddiiɗo on ko ɗi ɗiɗi. Arano on, almaadda, ko wano teŋe. Ɗimmo on ko nafakka. Ɓe wi'i tajibu hino waɗɗii nafaqatu zawja ala zawjiha. Gorko hino waɗɗii mo dépense ɓeyngu makko, walaw kanat ghaniya, hay sinno debbo on ko o galo. Suddiiɗo si wonii ɗoo milliardaire, ko moodi makko dépense waɗɗii. Ijma'an wa nassan, ko non aduna Allah on fow, karamokooɓe ɓen fow no fotti ɗum. Ko non kadi Qur'aana addiri. Ko non kadi hadiiseeje Nelaaɗo ɗen tabitiri. Ko ɗum waɗi ka Qur'aana, Qur'aana wi'i, "Wa alal mawludi lahu, wa alal mawludi lahu." Jibinanaaɗo on no waɗɗii mo rizquhunna wa kiswatuhunna. Okkorgol mo, kañum suddiiɗo on, hoddingol mo e ittin, e jonnugol mo ko o ñaama. Ça veut dire, faggugol mo e hoddingol mo. Qur'aana continue e aaya goo o wi'i, "Wa bima anfaqu min amwalihim. Ar-rijalu qawwamuna ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu." E sabu kadi ko ɓe jeyaa e ko no jeyaa e ɗum, sabu kadi ko ɓe nafki e ko ɓe ittata jawle maɓɓe, ɓe dépensa suddiiɓe ɓen. Ɗum ɗon kadi hino holli en wonde suddiiɗo on ko gorko on duwa ittude dépense. Kono non, attention, kono ɗo ko si woni murandu bee yeddondiraama bee ñaawoore waɗe, ko on say justice Qur'aana on intervenata. O jonna verdict makko on wonde ko kaariijo waɗata huunde kaari. Amma si suddiiɗo no ɗo ko o galo, gorko jombuɗo mo on,